Nicolas Dial Khalif général Kula Maoundéon, Cheikh Mahmoud Diallo, Houbi ka capitale Menkonakry, Battane Naounare, et détenere Sapo et Jit Ilouru juin 2024. Pautonou, wonno ko kipu futa kamengon hewtiro e kamiside kula maunde fi sendo dugole be ngurenden on sokola don e der murandum men jonnuno kongudi buy e mako babe jeyabe kanokure kula maunde ha hewti e gedalbe kanyum fi imbe men elage ibrahima ko kambe woni almamirati bon kamiside kula maunde wati be men alla ji mahamud be makete ko cheikh abdurahim woni ben mabbe ko ben mabbe be lontino na ali be duudi ko non Allah wali ko kambe woni kambe sakiti e kambe ben goto ben fu mede ngebbi sabagol jamaa o mede ngebude kadi wala andude bay men anda ko hombe hombe woni arde kono mede ngebude gila wonci to gol la wongol ay wadu gol werdeji awa ha ka du ante dum fi on fo no yebede mem haldi yo mem wadu e juma on bay bure ko kon akri be fejini bure on yi wayto ngi alkamsa watine e juma on e 3h inshallah newni sabu sabagol misidaji kawtal jamen on ben don jula ka mabbe si dara e be yo wadu doy e arda e needi be harab masjidin harab e urinari tuube motoji ben ara gari be garali ka tumbe lawol garo wo o gara are mo akitani be jobe en kabe be dira aw ara gari non me dangi imi da imin suka be amen ko wali zo me bi dum non wala be kabe gara aw ko fi o ko ara me den wadi suka be ara kala ko suka be ngum holli be yobe nan dum be dokto be jaba aw ara ko ko yamaru ye misin dem ko gouverneur on ari do ɓe wondi e sécurité en fof min holliɓe yoɓe wallumen gila ka frontiére ji ha e nder leydi ndi kala wonɓe seenade ga inna ko fi ɓatte fi ɓattingol ɓeɗoɓe one arde yoɓe neminanɓe laawol ngol wataɓe lannduɓe e hunde ɓe neminanɓe laawol ngol min holliɓe ɗum ɗo mama ko di ɗum ɗum min waddi kadi wonde ɓe addanayi men ɗo e ministére ɓe seeɗaɓe walli to fiino jama on hejjira kañum khalif général kula maoundéon e saji yawtudu ɗin haariɓe fuuyi ɓe hewtinirano ka capital men Conakry fi ñawdigu mabɓe ko tow woni ko lajjal mabɓe huuɓi heɓe acci ɓawo mabɓe kenguɓe ha hewti e jurriya boyi Fouta Kameng, la base qui nous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.